jam gena wali mon bandiraɓe Dadia Ba mi salmini on moni kala inde mum e yettode mum kala ɗo gonɗon ene gonirɗon yo kisal e nema Allah yo waɗa men en juurima mawɗo meɗen mawɗo Abdoulaye Diallo Diallis eɗen mbiya yummede Allah yo waɗe makko en jetti Allah subhanahu wa taala tedduɗo towɗo kollude ndeɗo ñalande mawde e oɗo dumunnama gonɗen ene wiya bandiraɓe rewɓe wonɓe sukaɓe e mawɓe ɓiɓɓe mbimi saññontoɓe gota wole ñol yo kisal e nema Allah yo wona men mi salmini bandiraɓe kala to mbawi wonde eno mbawi wurude e ko mbawi wonde dow mum mbono wiya jaam Allah waale moon sikki ala en gaari e kattande Allah jiiɗo waɗa baɗo laato joom laamu dowrowo bandiraɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe caggal en gaari e jokkude yewtere meɗen deftere musidɗo meɗen Alhaji Boubou Sangor e deftere makko wiyetede wonde mbaccoɗen koye men firin noon ko gorko biyeteɗo Amadou Tidiane Kane muulirde jaam Allah se jokki yewtere nde mbiɗen harmiji jeeɗiɗi o wi harmiji jeeɗiɗi wona wondimi oolel noddaka nooti ɗum ɗo ene nawrimi saabu Allah yamiri kam hadde ma wadde ko boni saabu julɗo foti waydude e julɗo wadude e julɗo bandum kono ɓalal ngal ganduɗa tuufeje muɗum koko cikkodiri ɗibni woni jabbodirɗi taw kadi ene foti rip nden noon wadde kala ko toɗɗi julɗo toɗɗima kadi diwru muɗum ɗum noon wadde koko waɗɗi en tan woni ko gonɗen e wadde sen mbaɗani tan firti wonde ko en notaki gueɗe kewɗe hande ene mbaɗa nder reedu Sénégal tawi gona ɓeydoje teddugal julɓe Sénégal naaɓe saabu l'islam salade ɗeɗon baɗe ngam tengtinde ko kalɗen ɗo ko eɗen tesko pilpiltingol pijirloji dañirɗi kalis nokkuji gameteɗi lojeteɗi sangara galleji diwkinirɗi gofirɗi curtugol e pamaragal ko wiyete ko gacce wonde sukaɓe rewɓe julɓe sabu kon kiiti mbaylon e ɓornanteri cerwudi walla ni ɓittudi daɓɓiri goppirɗi awraji boowal ɗi koltuji ɗi ɗiɓe ɓornoto ñooti gacce ha laaɓi walla ñorti gacce ha laaɓi joñiɗa fawtade hen kadi jimɗi naskaɗi e gamirɗi kuncirɗi ko wiyete ko wonde taw ko kantorɗi no fewi o jakki yewtere nde o wi ngol laygol jaram sangara e jawingol cigarette o simmimo dental windere en keewal ngam cellal jaggiri hande e oɗo saaha no drok battam bonijo barowo ko sangara yamba war horeji bartali askidaji cumuli e sida fof so tawi ndenninama
so dawi ndenninama ko mbarani ko walla ko mbari ko ki kudaki ina wara ki kudaki ina wara haymo jawinani waɗani taw kadi waɗani wiyani so wona tan fartanke so wona tan taw ko fartanke tawa teyani tinani matani curki jawinowo oɗo cigarette yumanno gase tati rafi coomorɗo 75 e nder temedere rafi woni rafi heñere yantude e baltogol ngoragu bonnugol jibinirgol wayla debbo watta ɗum dimoro miijoɗen tan bandiraɓe tedduɓe wonde kuɗol cigarette gotol miijoɗen tan kuɗol cigarette gotol ina wawi ustude fodde hojomaji jeegom e nder ko cimmotoɗo ɗamintono wurde kadi simme ene wara e nder leƴƴanɗe 5 fof neɗɗo goto e nder oɗo aduna bandiraɓe tedduɓe beele ala ko kalten e ɓeɗo rewɓe wojjikintoɓe kefro won e gueɗe tookaɗe ɓalli muɗumen te ɗum sikki ala ko hunde bonde e cellal neɗɗo o no fewi sanne kadi ko gofol mawgol ɗo jomiraɗo subhanahu wa taala teddu tawɗo tagɗo en walla taganɗo en mbaadi ngarɗudi jondi ni ganduɗa bandiraɓe tedduɓe neɗɗo fof ne foti heddade e muɗum o heɓiti o wi kanko ceerno o wi en mbawa wasde waytade kadi waytade mbaadi koltude saktoɗe kabaruji e télévision ngaji ɓorno toon nguɗon koltu ene foti kadi haalede elle waɗɓe poppolɗi ɓoyi poppolɗi ɓalli mehi saabu cukuli maɓɓe becce maɓɓe juutene juuɗe maɓɓe hen sahaji ni bandiraɓe tedduɓe hay koyɗe maɓɓe fof ko kunciɗe goni koye boowal e dow teyade e belade maɓɓe terɗe maɓɓe fof woni terɗe maɓɓe fof ko bellitanade yeeɓoɓe beele ene ndaara dakmito e mbadiji maɓɓe ƴeewen tan bandiraɓe tedduɓe ƴeewen tan ɓe poɗodire ɗo boomi mbaddata e muɗumen ƴeewen tan ɓe poɗodire ɗo boomi mbaddata e muɗumen yaha garta ina ñaaƴa ina lego ina ɓuƴo ina ɓaaƴo e nder mbeejor terɗe munen fof ina e boowal walla eko wayino cuɓtogol woni mis woni jondam ɗon ni ko semeɓɓe yaroɓe e duuɓi 30 pawi duuɓi 30 pawɗi ko ɓeɗon dentinte ina ñaaƴa ina mbadda wonde ɓuura mawnude e wawde dimbinde ko fonno wonde suuɗede ko alda bandiraɓe tedduɓe hay gacce goote musidɓe tedduɓe ceernajo jokki o wi ɗiɗo boneji fof e nder leydi parnortondi wonde leydi diina ni ganduɗa walla ni ganduɗen temedere aade ene lime fof walla kala ɗo temedere aade ene lime wiyama 9 ko julɓe ko ɗum woni koɓe jinitorto ngol jeygol hoore muɗum de hanani e ndiɗo gendi e ngol foti dillinde e musde dendagal almuɓɓe diina nelaɗo wasortoɓe ɓe kono Isa e Muhammadou yo jam e kisal Allah ngone mabɓe ɗiɗo boneji fof bandiraɓe tedduɓe ina ngoye ndeƴƴaka yimɓe ene daƴa
gila fajiri sekaki gila fajiri sekaki gila subbungel subaka finira yeboyde ko wete ko wonde fugu koyngel walla ndogana ko wete ko wonde lambaji e pijirluji ɓe mbiyata ɓe ñalla ɓe kiira toon tugge kuƴal haa e saanga mutal naange tawa heen sahaaji ni ɓe kimmiri e yeɓe ɓe kimmiri tan ko yebde ɗiɗo pijirlooji e ɓe pawndira farillaji ɗiɗi haa heɓi tati taw ɓe njuulaani taw ɓe dokkaani waktuuji ɗi e sahaaji muɗumen ɓe belsindo jamirooje deftere Allah e sunna nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam deftere Allah ndewi banndiraaɓe tedduɓe kanko ceernajo o wii deftere Allah ndewi ko ñiiɓe e njuulu teelti noon e juulde hakkundeere nde ngeen woni alasara kuccitone Allah wondude e yankinaare ƴeewe simore ɗiɗi aya 237 njuulu foti waɗeede koye waktuuji toɗɗaaɗi wi ƴeewe simore 4 e aya 102 ene waawi tawan ɗon kaaɗon haala kala jejjiɗo juulde farlinaade yo juul ɗum tuma ndew siftore nde sabu ɗum tan woni feere heɓitorde ko faati ko haɓri hadis o ko biyeteɗo wonde alas Allah farlini e dow julɓe njuuluji 5 kala baɗɗo ɗi eno wiira ni ma Allah defanomo aljanna kono wonande on beltindiɗoɗi noon on hay batte Allah fotanani ɗum Allah ina waawi dumbudemo ina waawi kadi yaafademo haɓri oɗo hadis ko biyeteɗo wonde Ahmad musidɓe tedduɓe ceerno ene jokki daƴƴani o wi hakkude neɗɗo e dendidingol Allah e goɗɗum walla ko woni ko biyeten ko sirku ɓili ɗon tan wonde ko welsindade njuulu haɓde hadis o ko biyeten wonde muslim on luutaɗo juulal alasara woni takkusan o way tan kono belsindiɗo ɓesmu muɗum e jawdi muɗum fof ni o wi haɓde hadis o kadi ko seeɗen ɓe ɗiɗo kala to jofirde hadisa mo tongode 153 mo imam Bukhari haɓri nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam fawti hen kadi wi kala e moɗon besindiɗo julde takkusan ha fatori ɗum ma golle muɗum moƴƴe ɗe cooy fandare men e tengtinde julde takkusan nde tan ko takkusan nde hono julde hakkundere nde ko ngam feññinde ko ɓuri heewde bandiraɓe tedduɓe e yontande nde hannde e oɗo saha tawata wonde ko ene woni to wiyete wonde dingiral fugu koyngel walla ni ene to dingiral bawɗi kono eɗen mbawi haalde e ko abbiti wonde e ɗum kadi wonande julɗeɗe goɗɗe parlinade ɗe ha e naflaji ɗi e dow eko yowiti e darɗe fajiri woni cakkitiɗe ɗe walla cakketeɗe ɗe nulaaɗo mo jaɓe kesi ngoni mum o wi darɗe ɗiɗi fajiri ɗe ɓuri no feewi martaba leydi ndi fof ha eko woni e dow mayri haɓri oɗo hadisa ko biyeteɗo muslim wota beltino ɗe mukk juulal wendogo hay sindo tawi baraɗi añɓe habdiɓe moɗon ndiddi on haɓri hadis o ko biyeteɗo Ahmad e Abu Dawuda baraɗi noon ko ɗum woni pucci hay sindo tawi woni pucci añɓe mon diddi on e woto beltinoɗe ɗeɗo darɗe ɗiɗi
kanko ceernajo omo jokki yewtere nde omo jokki siftinde yimɓe ɓe won hen ɓe jejjitani won hen yejjiɗ ɓe won hen ɓe ganda musidɓe tedduɓe ɗen gandi ha ɗo ɗo gonɗen ɗo wonɓe tinani taw nelaɗo nelama ɗum noon wonɓe diina makko ɓe yo tinno walla wonɓe diina Allah e sunna nelaɗo Allah ɓe yo tinno won tagore anda Allah wonde taw ko yimɓe ha joni ɓe tinani nelaɗo nelama ɗum noon yo jomiraɗo yaafo en jekkene yewtere he bandiraɓe tedduɓe o wi taskoɗen no moƴƴi wonde juulu koko waɗɗi foti waɗede koye saaha muɗum toɗɗaɗo o foti woni ene toɓa walla hendu ine wutta walla marmalle ine caama woni baade nees ine njoro hayso koye wolde wona juulate hono no simore nayyi aya 200 o jankori ɗum ni bandiraɓe tedduɓe wadde wata beltoɗen juulu hayso ñabbuli betti innama haade walla prime ɗumen juulu fotani weltindede te fotani woppede o wi koye dow tabirgol nde ɗo wagginore nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kañum e sahabaɓe muɗum juulde e nder mbundi wolde hoɗo no jiiruɗon ɗum wonde hadisa mo tongode ujunnaji 429 ni mo imam Bukhari sappowol dari ɓaawo woni ɓaawo nulaɗo woni caggal nulaɗo goomu keddiɗo o woni e haɓede ɓe juulde nelaɗo darde ɗiɗi ɓe juulde nelaɗo ɓe juulde nulaɗo darde ɓe dari caggal ɗum o dari e darde ɗimmere nde o jokkiti ɗum e sete ɗimmo o refti sete o yeehi haɓo yeede ɓe ga kañumen ni goni wonde e jokkude juulu muɗumen e gardagol nelaɗo goomu gadano ngun arti kañum juuli darde muɗum ɗimmire nde jotti faadi ha ɓe gasni kamɓene darde mabɓe ɗimmire nde caggal ɗum nulaɗo silmini kadi nde Abdoullahi bin Mas'ud namnimo hol golle ɓurɗe narɗude e nder fimde diina o jaabi kanko nelaɗo wi ko julde e saha nde yonti nde habri hadis o ko biyeteɗo muslim musidɓe tedduɓe ceernajo ene jokki siftinde ha joni o wi ine moƴƴa ganden tugade eko seeremɓe ɗiɗo ɓe e kabri ko hono Bukhari e Muslim wonde nelaɗo ɗeɓino yamirde yo leɗɗe tenoye gadde kuɓe ha gona oƴu duppiroye walla duppiroye kañum e hoore muɗum ɓen ɓe notitta ko erago Allah ɓen ɓe gadata julde e dental ɓe o duppa ɓe kamɓe kanko nelaɗo sallallahu alih w sallam kamɓe e galleji mabɓe foof o wi o duppoyaɓe eɗen janana nelaɗo sallallahu alih w sallam faaditaki e ɗum ɗon so wona tan yidde faabade almuɓɓe muɗum e yiɗande ɗumen ko wiyete ko jaam e daɗal saabu e nder hadisa goɗɗo ceernaɓe ɗiɗo ɓe kabri wonde julde e dental baraji muɗum ene cowo julde neɗɗo goto laabi 25 ha 27 bandiraɓe tedduɓe ceerno jarama kanko Alhaji Boubou Sangon mi andamo ni mi andamo ceerno kadi min meeɗa haaldude téléphone wallahi ko deftere makko tan joguimi deftere nde o windi ene wiye mbaccuɗen koye men mi neldima hen ni seeɗa keɗoɗa ɗum
ko e nden yewtere gommi kono mi andama mi andama wallahi ceerno awo yalla wat jaam jarama seydi Diallo ceernajo o wi jertino lamgo ceer nani ɗo wonande ɓen wiyoɓe wadde ko julɓe te piyata tiiɗe e leydi yoɓe ndento de kono yoɓe ndento sabu ko debbo jaltuɗo julde tan woni jaafaɗo ha tuma wonde ne laaɓi ɓamta juulo muɗum e ɗanniɗo ha tuma walla e ɗaniɗo ha tuma nde fini ha tuma nde fini fof walla mo hakkille muɗum wirni ko ɓeeɗo tan woni ɗaccinaɓe ko wiyete ko wonde ɓeeɗo tan woni ɗaccanaɓe walla ɗaccanaɓe hande dañi ko wiyete ko wonde sagoji muɗumen fof julɓe ngala hujja e wasde julde sabu jomiraɗo e yurmede muɗum sabu jomiraɗo e yurmede muɗum yaajede huftidinde muɗum e neware nde newnani julɓe waɗi leydi ndi fof koni bertanteri ngam ɗo julɗo tolni fof ina wawa julde o fawi hen o laɓɓini ndi hani laaɓi ceer ngam ndi wona tamorde so tawi ndiyam calli gorɗam dañaka walla ngakki walla kadi so hulama waktu ina faato ɗon ɗo heddaki julde ɗon ɗo heddani julɗo walla ɗon ɗo heddani julɗo gorko walla debbo hayso ko fofano woturu ina foti julde ɗon ɗo heddani julɗo hayso dañi ko fofano woturu so debbo so gorko on foti julde darnde walla julda jonde walla o julda lelde walla e goto e banggueji muɗum en gonka julɗo wawi wonde fof ɗon ɗo wondani e gantuji sifaɗi ɗo ɗi woni sifaɗi ɗo ɗi e dow ɗiɗon on foti julde julɗo kellifaɗo so ronkiti ina foti wallede no waɗiri farilla muɗum eyyi julɗo kellifaɗo so ronkiti julde omo foti wallede wonde no waɗiri farilla makko ɗum ɗon ɗo wonki jomum sortaka taw e muɗum jomum ne foti wakkilade julde nuttuɗen bandiraɓe tedduɓe seeɗe e sippiro goɓɓe hono no cofte ɓalli don doleji ɗe fof ni l'islam yamirani walla l'islam yamirani kutoragol ko wiyete ko wonde ɗin pijirloji saabu l'islam yiiɗa teddugal ɓi adama uste walla mbiyen hoyne walla ƴiƴam muɗum urfe holi fof no diina l'islam kaɗowo jaɓɓugol hakkeji kuule jaɓita koynede walla koyeram bani adama en e dow teyade hono no ɗum waɗirte yirete e sippiro yaadugo wonde e goɓɓe ni bandiraɓe tedduɓe eyyi nulaɗo mo jame kiti goni muɗum o huuɗi kala kuɓɓinɗo wonki kullel foti woni koye jelde ɗum e yeeso walla ko fiide ɗum hen i Umar bun Khattab yiino yimɓe wonde ene pijira toɓɓude gertogal laañe ɗum woni ene kutoro laañe ine mbaɗa ɓuura fewde jungo o wiiɓe nelaɗo huuɗi on toɓɓuɗo kural walla laañal fewde wonde e kala wonde ko waɗi wonki yo jomiraɗo yaafo en
musidɓe tedduɓe yo jomiraɗo yaafo en ɗum noon wañoɓe dañi haaju yewtere meɗen en gacci ɗum ɗo bandiraɓe tedduɓe ha saha garowo ɗum noon ceerno Boubou Sangon addiɗo haala mawko addiɗo haala mawko de ani kam wañoɓe kañum soɓe nani ɗo mbiyata ko o wona ceerno anni enen société minen ɗo jogui gueɗel ceerno kala ko wawi wonde ceerno yo haal tan wonde ko yaadi e miijoji mabɓe so tawi yaadani e miijoji mabɓe noon ɓe mbiyata ko minen min nanino ko ɓuuri ɗum ɗo Allah jarama jarama dental Dadia Ba suka e mawɗo debbo e gorko en jetti en jaari dendagal bandiraɓe kala ɗum noon ha saaha goɗɗo walla mbiyen ha wawtugo wongo yo jomiraɗo yaafo en bandiraɓe Allah jarama on jarama ha wawtugo wongo saaha goɗɗo inchallah garten mbade woni gay jokkodire men so ɗen inchallah on jarama yo jaam ñallam men